hande en gartat kadi e pene taariɗe eɗe jewte fi dartingol haare Ukraine e gila fuɗɗode jewte dartingol haare to Ukraine nate kewɗe famminoje hooreɓe tawtorama e ɗen jewte yaltinama e médiaji rendo no jeeya hen nate vidéo Emmanuel Macron sahande o waɗanno jillu e nder Washington ɗum hawri e 24 lewru ɗiɗi ɓuru faltidu nde fenande wi wonde Donald Trump sifdi e Emmanuel Macron nanodiral jaam hakkude Ukraine e Russie e hoore doole o kabaru saktama sanne taw ko fenande jabɓoɗen Inna Bolaro firtana en ɗe pene mi salminima Inna ko holɗum yiyete e nder o vidéo mi yettima e nder o vidéo mo majƴanɗe 15 ana yiye Emmanuel Macron hoorejo France e Donald Trump e nder bureau jayndiyankoɓe ɗuɗɓe no taske ɗon tawti yimɓe woɓɓe gollanoɓe lamordu Amérique no e ɓen kolaɗo laamu Amérique Marco Rubio e Jean-Noël Barrot jagorɗo France kalfinaɗo nanodira e leyɗe janane ana yiye fa hande Donald Trump e Emmanuel Macron no yaada Donald Trump hollimo jullere o hoorejo France o jooɗi e mayre o siifi kayitaji kadi ana taske hitoji jawniɗi walla pamɗinoji mbiwɗi wonde Macron karhama e sifugol nanodiral jaam to Ukraine hino ɗo dalila walla Donald Trump wi'i Macron siifu kadi muɓɓa walla omba hunduko maɗa tawi ko konguɗe fenandeji o vidéo layi e dow médiaji rendo ɗe o dañi jiyanɗe milioji ɗuɗɗi e hello Facebook TikTok e YouTube Inna yalla ɗe nate yo gongaje o vidéo yo yaltinaɗo caccudi makko arano e 24 lewru ɗiɗaɓuru Emmanuel Macron waɗino jillu e nder Washington lamorde Amérique Donald Trump jaɓɓimo e suudu lamordu Amérique ngam yewtude e nde toɓɓere ɗanningol haare Ukraine fadde maɓɓe fuɗɗude yewtere nden hoorejo France siifi dewtere kanŋe nde kala hoorejo leydi siifata sahanni juuri e nder lamordu Amérique wona Emmanuel Macron ɗum fuɗɗiri min jiiti nate ɗo ardiɓe leyɗe ɗuɓɓe siifi nde dewtere hono Benjamin Netanyahu hoorejo jagorɓe Israel walla Angela Merkel min jiiti muɗo jillu Emmanuel Macron e nder Amérique e nde ñalande dow hello YouTube Francophonie Poster yo vidéo mo hojomi nayi kono sengiɓe internet taƴiɗo Emmanuel Macron sifata dewtere kanŋe nde ɓe mbi wonde Donald Trump karhi hoorejo France sifugol walla o yawimo sifande nanoniral waɗaka ton sabu fa joni jewteɗen no jokki fay so tawi hooreɓe leyɗe tawaɓe e nde hawre holli no ɓe gonani ɗanningol hamre nde woɗi jewte no foti yuɓɓinede walla no foti waɗede alat ñande 23 ndu lewru to jedda lamorde Saudi Arabia hollude fa handen Emmanuel Macron karhaka e sifugol nanodiral sabu o andini e hello makko Instagram ko jillu makko yaari no woɗiri ɓeydi ɗon fa handen suudu lamordu Amérique feññini e vidéo ɓe bindi wonde jewteɗen waɗiri no moƴƴiri lamdal sakkitingal ko hombo feññini o vidéo nde fenande sakitama e lawol aranal ñande 24 ɗiɗaɓuru nde Emmanuel Macron yahi ton dow compte Twitter walla X Camille Moscow min takike ko yo neɗɗo wowɗo mantude Amérique e Russie e famɗinde leyɗe Europe e nde wolde andinde tan gila ɗe jewte fuɗɗi vidéoji pamɗinoji Zelensky e leyɗe Europe ana yiilo e médiaji rendo sanne taw ko gaɗiraɗi IA hakkilo tafango a jarama no fewi Inna Bolaro